Aywa, assalamu aleykum, banndiraaɓe meɗen ƴeewo Pinal TV, on fof on calminaama sanne, jammooji moɗon lanndaama, hanno mbowirɗen ni yewtere moɗon wiyeteende Humpitinde. E wo Humpitinde no wo yewtere nde Pinal TV joƴƴen on altineere fof, ɓama 21 heures yaha 22 heures, noddondiren e baale politique tawta association ngaji, kaalden ngaaji doɗe, njewtiden kabaaru baale ɗe. Ɗum le hannde laamɗo arsinkini en, sakkinke meɗen ɗum woni hanko Malick Sankare, e hanko woni mo nodduɗen hannde. Malick Sankare, assalamu aleykum maɗa. Wa aleykum salam, Bari. Aya, mi woni Malick Sankare, hoto Malick Sankare jeya e dow waalde nde, woni ko Malick Sankare wari dow yewtere men nde. Ok, merci beaucoup, Bari. E, welli kam sanne noddaangal mon ngal. E, Malick Sankare mbiyetee-mi. Mi vice-président waalde ɓiɓɓe fulɓe, ɓiɓɓe haaɓe wonde mum e Mali. E, mi président du waalde sukaaɓe malien, africain en, hono humani entrepreneuriat e dow Afrique. E, mi directeur général du entreprise Soko Agro Business. Ɗum du gollirde, hono wiyetee, e, kumaniinde ndema e kibaaru, hono wiyetee margol daabaaji e fuu e Mali ɗo. Aywa, Malick Sankare, min mbeltike heen sanne. Aywa, Malick, aɗa anndi hanno leydi meɗen ndi no ndi worri hannde ni, jama o fuu e dow kabaaru voteeji ɗi woni ko haala muɗum woni ko woni o wakkati. Aywa, en njii du campagne ngaji du ngaɗi, gereeji ɗi fuu campagne waɗaama, campagne ngaji ɗi uddaama. Ñande nde fermeture waɗte nde du stade 26 mars, yogaaɓe njeyi stade 26 mars, yogaaɓe njeyi Palais de la Culture. Ɗum woni kabaaru niwgal leydi Mali ngal, constitution meɗen o, no nde campagne uddete. Aywa, Malick, ko ɗum mbaawɗa haalande e dow constitution, a kañum e dow campagne ngaji ɗi? Ok, merci, Bari. Tout d'abord, fadde men nattude e haala. Campagne gaɗaɗo o, ɗum woni pour waylitinde hono wiyetee constitution meɗen o. Constitution meɗen woni hono huunde fof ko yaarata e sariyaaji meɗen, leydi men ndi no yaarata dow muɗum. Ɗum woni maana e constitution. Maintenant, e campagne o waɗaama jaati, e c'est normal. Ka, comme parti ngaji, en njii parti ngaji ɗiɗi, parti opposition, puis kañum e parti aussi du au pouvoir. Ɗum waajibi e leydi noon. E donc, homo fof waɗi ko muɗum, homo fof haali ko haalata. E donc, en njii no huunde e woni asawere ɓettinde peut-être. Mi lami pouvoir ɗum woni gouvernement e ɗum hani mum e yimɓe mum ena ngonno e stade 26 mars. E Imam Mamoudou Dicko du, ɗum woni parti opposition, eɗen mbaawi wiide hannde leydi Mali. Noon, si on se permet de le dire comme ça, ɓe ngonde kamɓe du Palais de la Culture. Bon, waajibi noon, droit maɓɓe noon, sabi en fuu en mbi malien dans la constitution malienne, ɗum woni constitution men o, ɗum woni kibaaru hono wiyetee ko yaadete e leydi men ndi. Won hono wiyetee e won ɗo woni heen ena winnda ley heen, e malien en, en fuu en gootum e Mali. Fey gooto ɓura banndum e leydi ndi. Donc, parti mo njiɗɗa fuu ɗo njaarata. Sa yiɗi so vote noon, a wiyan sa yiɗa vote to wi, sa yiɗa wiyoto du non, ɗum woni a wala heen. Ko haala ko wiya a wala heen, mais a faamani aɗa yiɗi warde heen. Waajibi noon, ɗum waajibi noon. Donc, ɗum fermeture ɗum wonde e campagne o udditoo nde, parti ngaji ɗiɗi ɗi homo fof waɗi hono wiyetee meeting muɗum. E yiyama. Et puis waajibi noon. C'est normal aussi. Et ça se passe comme ça dans un état de droit quand même. Voilà, donc, ça, c'est pas un problème. En tout cas, pour moi, waajibi, bon, imam, ko haala ko nanaama, ko imam haali ko du e nanaama. Donc, c'est normal, je l'ai dit, entre les deux parties. Ok, d'accord, en njii campagne uddaama, ɗum woni le 16 juin, élection ngaji ngaɗi le 18. Maintenant, élection ngaji, est-ce que élection ngaji malien en jaati njalti votude? Bon, en mbaawa wiide malien en njaltay. Sabi fey so malien gooto tan voti, fey so résultat gooto, fey so wi gooto na non gooto tawa ley urne ngaji, ɗum woni papier ɗi ko wiyetee voté ko, eɗen mbaawi wiide malien en gotiki. Mais kina Mali en paamen, ɗum woni hoɗum? Mali wona leyɗe gelle mawɗe ɗe tan. Sabi gure men Mali no mawni. So en ɓami dow hono wiyetee leydi Mali ndi fuu gila Kayes faa Tessalit hannde aussi c'est une région. E en ɓami ɗum fuu, so en njii, en ɓami 100, 100 fuu, a tawan ko ɓuri 60 neɗɗo votaaki. Donc, wonɗo leydi, wonɗo woni e banngal leydi ndi du, wonɗo woni e muɗum ɗo vote waɗay fee. Eɗen anndani huunde, miɗo anndani huunde, aɗa anndi peut-être même le gouvernement est au courant de cela. Donc, vote o waɗi, certes, ka résultat hono ko ɓe mbii fa malien fuu ngoti, ɗum woni ko laataaki. Parce que Mali wona Bamako tan, Mali wona Ségou tan, Mali wona Sikasso tan, wona Kayes tan. Mali, si en mbi Mali fuu, c'est de Kayes jusqu'à Tessalit aujourd'hui, qui est aussi une nouvelle région pour le Mali. Donc so ɓiɓɓe leydi ndi fuu kawra e kalda ngotana, ngotoro ngotana, ngadda ɗumani fuu, e mbaawa wiide ɓiɓɓe leydi ndi fuu njalti ko ngoti. Won wotiiɓe, d'accord. Ka won duuɓe ngotaaki, won gure duuɗe ngotaaki. Voilà. Non, jaati. Ka se en ndaari le Bamako ɗo jaati, surtout Bamako jaati. Est-ce que Bamako jaati hanno yimɓe mbirano, est-ce que noon jaati toon ko yimɓe njaltiri? Parce que so a ndaari ñande ni wiya hoore ka hano ko jattimi ka hano ko jama kay yalta e fasane. Annda ko ɗum waɗi sababu muɗum ka. Bon, waajibi, parce que yimɓe du vote no référendum ko mbino ko, ko mbi référendum o. C'est pas, en tout cas pour moi, min hoore banngal jiilamde, constitution ko ɓe mbi référendum waɗe ɗumani validé, c'est pas comme ça, so min lamɗa fuu. Parce que Mali, comme ɗum woni ko mbimi ko, yimɓe 15 wona yimɓe 10 tan mbawa wande constitution Mali. Ça, c'est impossible. Ɗum wawa laatade. Yimɓe gila suɓaaɓe ɓe. Suɓaaɓe tan, suɓaaɓe tan. Nombre waɗooɓe étudier, ngaɗa élaborer ɗum, élaborer constitution malien, ɗum woni huɗum. Huunde fuu ko yahata dow leydi Mali, sharia Mali, lewgal Mali. Yimɓe ɓamre ni tan, yimɓe 10 na, yimɓe 5 na, yimɓe 20, ɗum wawa laatade. Donc waajibi yimɓe ɓe du kolli tan. Selon toi, yimɓe hono fota kaani ɓamde? Normalement, so hono ɗum na waɗa constitution, en mbi Mali noon. Wona politique noon, en mbi Mali. Le Mali est dessus de tout. Mali ana dow huunde fuu. Donc so Mali noon fuu, waajibi ɓiɓɓe leydi ndi fuu kaani hawrineede. Gooto gooto maɓɓe fuu suɓe. Ɗum woni hoɗum? Région ngaji ɗi fuu. Dans toutes les régions du Mali, e mbaawi ɓamde, y a des diplomates, y a des agrégés en droit. Won huunde fuu ɓe jannguɓe droit faa koye mum en keli, ana heewi ley gure ɗe. Donc ɓen yimɓe du ana mbaawi waɗeede concerté dans les régions, dans les cercles, dans les communes. Kawrita, way ɓeyde e ɓe en. Mais so wiyaama tan, bon, ɓe yimɓe ɓame tan Bamako ga, parce que peut-être ils sont, eɓe ɓadi pouvoir, ils sont proches du pouvoir pour élaborer la constitution malienne. Bon, eɗen, yimɓe ɓe waajibi ngaɗano. Malien ɓe hannde paami, leydi ndi aduna o ɗo woni ɗo, fey gooto waawa hiilaade goɗɗo kasin waɗde ɗum huunde tawe welata ɗum. Donc du coup, waajibi noon, so constitution no waɗire ni fuu, wona seulement ɓe yimɓe tan, une partie prenante wiyete, bon, ngaɗe élaborer constitution leydi. Donc fuɗɗan gila base. Ɗum woni hoɗum? Gila ley gure pamare ɗe, cercle ngaji ɗi, commune ngaji ɗi, to fuɗɗete. Donc faa wara cercle ngaji, wara région ngaji ɗi, donc aɗa waawi warde ono wiyete capital. Mais so ɓamama ga en tan en jii waajibi. C'est pourquoi a yii ko mbiɗa ko Bamako jaati yaltay votade. Pourquoi? Parce que Malien ɓe annda ko woni e constitution. Ko ɓe mbi ɓe ngaɗi élaborer constitution e tiliki. Ɓe njooɗiki télé ha hollude, hono wiyete fillanaade Malien ɓe, bo ɗum noon, ɗum noon, ɗum noon, ɗum noon, ɗum waɗaaka noon. Ɓe kollay ɗum, ɓe kaalay ɗum, ɓe ngaɗa expliqué huunde fof ko woni ley constitution. Mais ɓe mbi ɗum tiliki tan, donc il faut venir au référendum, faa huunde waɗe validé. Donc won ya, won waajibi ɓe faama, min mi faamay. Aan a faami. Bon, aɗa waawi yaade, min mo mi faamay. Mi dooma faama so wona waɗa, mi waɗa vote. Donc c'est pourquoi a yii vote o jaati Bamako ga, yimɓe ɓe e njaltay sanne, wonde hono wiyete e yaade vote yaaje o jaati jaati. Ana famni du. Et puis c'est normal. Ana famɗi jaati. Voilà. Maintenant parti gonɗo e pouvoir o, déjà hana ɓe kalna ɓe kala ke e belli ko o wakkati ke, parce que déjà campagne waɗi e vote ngaji ngaɗama fa wakkati mo gonɗa hannde o résultat yalte. Est-ce que ɓe jogii yamiroore e change de constitution Mali o? Ɗum wonɓe e pouvoir hannde ɓe. Bon, comme, en vrai dire, so e dow sharia njaaten fuu, transition waawa change de constitution. So dow sharia, sharia jaati, même constitution malien mo mbiɓe change on. So dow mum ɓe njaata fuu, transition waawa change de hono wiyete e constitution. Ɓe mbaawa. Transition, le pouvoir, comme on le dit, appartient au peuple. Laamu ɓiɓɓe leydi tan jeyi. Ɓe joɗɗinaaɓe tan no waajibi. Huunde fof ko laati fof waajibi, dañan tawaɗo hoore tawete heen, waajibi, ɗum waajibi. Ke, mais le pouvoir, le dernier mot revient au peuple. Ɓiɓɓe leydi ndi jeyi, ko ɓe mbii ɗum haani waɗineede. Faami? Donc aujourd'hui, so kamɓe ɓe mbii kina constitution changé. D'accord, constitution changé, mais est-ce que ɓiɓɓe leydi ɓe kokkiiɓe yamariya ɓe change constitution? Ɗum woni haala fey haala vote ji njiɗa, vote ji mbiɗa ɗi ko yimɓe njalta sanne. So en ɓami vote ngaji ɗi jaati, sa yii dans l'ensemble, sa ɓami jaati, a yiyan pourcentage vote o ana famɗi. Sanne du. Yimɓe ngotaaki. Ɓadaaki fay feccere. Fey feccere. Parce que sa a ndaari fu 38%. Sa a yii. 38% woni ko waɗi participer. A yii. Ɗum quart, ɗum woni, on peut dire, moins, ɗum woni muɗum e sur les 100%. Donc ɗum hollata ka ɓiɓɓe leydi ndi jaati e hoore mum en e lanndaaki changugol constitution o jooni. Ɗum hollitata ɗum. Oui, oui. Voilà. Ok, d'accord, eji constitution kay waɗi résultat ngaji ɗi njalti. Et puis résultat ngaji ɗi, le oui waɗi emporté 97%. Ɗum woni hana mbiɓe min jaɓi niwgal sariya ngal changé. Minen min jaɓi li 100 fof a taway 96 ɓe woni mbiɓe ana ngondi e muɗum. Li 100 fof a taway yimɓe tato woni jaɓali. Mais nak ko ɗum mbawɗa haalande seeɗa e dow résultat o le? Bon, résultat, comme on l'a dit, hono kibaru résultat o jaati, déjà, les chiffres sont donnés. Chiffre ngaji ɗi kokkama, donc, hoɗum neɗɗo fof wawa wiide, bon, wona ɗum no. Ɗum woni hoɗum sur le plan, en tout cas, des résultats qui ont été donnés. Mais sen ƴeewi, et sur l'ensemble même des élections, sen ƴeewi quota ko ɓe kokki ɗum woni hon 38% sur l'ensemble du territoire, et ko résultat ko ɓe kokki résultat nombre o, ɗum yaadata, fota. Sa yii tan a anndan ka, sa an woni e laamu, an woni huunde, waajibi tan a dañanno, hono wiyetee, ngollirɗa ɗum, dañanno ngaɗirɗa ɗum, fati laato peut-être ko yimɓe ɓe njiɗa. Donc c'est dans ce cadre-là, ɗum ana waawi laataade. Mais personnellement, si en ɓami hono wiyetee e leydi Mali, ɗum woni ko mbino fuɗɗude, fadde men fuɗɗude haala. Mali wona Bamako tan, wona Ségou, wona ɗumani. Tant que gure ɗe jaati e hoore mum ɗe ngotaaki. Ɓiɓɓe leydi ɓe jaati, jaati han ɓe wote ɓe ngotaaki. Vote wona vote. Ɓe mbaawi wiide on ngaɗi élection ñande wootere, ñalawma gooto, on ngaɗi ko njiɗno. Faut la base. Faut la base. Faut la base. Voilà. Maintenant, donc, constitution, maintenant, waajibi o changé. Déjà, élection ke waɗi oui passé. Ɗum le o changé de ja, sembe no? Waajibi. Déjà, ɗum référendum o waɗa, ɗum o waɗira. Ɗum référendum o waɗa, ɗum o waɗira, mo watte validé. Déjà, e constitution o waɗa, ɓe ngaɗan changé. Ngal, donc, amma jooni, ɗum woni sariyaji meɗen kiɗɗi gonnoɗi, dogeten dow mum ɗi, ɓe mbi ɗi changé. E dow résultat ngaji ɗi, ɓiɓɓe leydi ɗi mbi, kañum en ana, hono wiyetee, tawda e majjum. Tawda e majjum, fa ɗum waɗi changé. Ɗum woni dow résultat ngaji kollaɗi ɗi, kaalaɗi ɗi. Donc, constitution wajibi changé, parce que ɗum waɗi fof référendum o waɗira. Donc, on attend la suite, inchallah. Maintenant, e constitution mo 92 e mo jooni, est-ce que différence wonko woni e majji sanne? Certes, il y a des différences. Ɗum woni maana change ngol ngol fof no. Wajibi kulle gajan toon wajibi ittete, ko ɓeydete du ɓeydete hen. Ka o fuu intégralement, ko hiɗɗi ko jaati wonko woni hen fa jooni. Ka ko heewi du watte changé, ko heewi du waylitete he ley hen en. Donc voilà, ɗum woni maana kibaru, référendum o jaati e hoore mum. Ok, d'accord, Malick faamama sanne. Maintenant, jonka en ngartan e dow imam meɗen seeɗa. En njii ɗum hanko Cheikh Imam Mamoudou Dicko, o waɗino voyage yaade Nouakchott. Maintenant, caggal o warti, e o yottike aéroport, e matike passeport makko ana wonno no problème fa wo mbiɓe passeport o waɗama confisqué seeɗa. Maintenant, Malick, ko ɗum mbawɗa haalande e dow muɗum seeɗa? E bon, kibaru e passeport, Imam Dicko, bon, rumeur ɗum woni hono source ngaji anndi kam minen kam min nani ɗi de. Sabi ɗum neɗɗo haalata dow mum. Ko nanɗa, en tout cas, source ngaji min nani ɗi. Passeport ɓe mbino, mo nangiraka ni sembe sembe. Passeport o nangiraka na kina, passeport o ɓe mbi erreur woni hen. Anda erreur woni hen, ɓe mbi fa passeport o waylite, o waɗe corrigé. Ɗum woni maana nanngugol passeport hono wiyetee Imam Mamoudou Dicko. Ɗum le wona hana o teeta ni. Wona, no, wona pas hano parce que gouvernement teeti o, ka o erreur woni ko woni. Ɗum woni ko source ngaji, en tout cas, ko min nani e haala amin. Sabi haala ka haalama, mais mi mbi, bon, réseau ngaji en njii dow réseaux sociaux ngaji, e passeport diplomatique, Imam Mamoudou Dicko teetama, gouvernement teetimo. Bon, yimɓe jaati ngaɗi hoore, peut-être que yam tawi il est, ko waɗi opposé ñande ɗumani ko wi vote o wattaki ɗumani ko, yam tawi ɗum waɗi. Mais ko min nani jaati e ko nandi e goonga, on peut le dire comme ça. Wona na ɓe mbi erreur woni e passeport o. Ɓe mbi somo dawi, ɓe njiyata trace ngaji makko mo yalti leydi ndi, na mo warti leydi ndi, mbi ɗum yiyatake. Bon, ɗum ne wona, haana. Sabi sa ɓi leydi, sa dawowo fuu, waajibi trace ma ka yiyete. Sa yehi, a wartan, tawi a anndama nde njaaɗa, a anndama nde ngartuɗa. Ɗum waajibi noon. Donc, ɗum ɓe mbi ɗum passeport o nanngira, parce que ɓe mbi erreur wonno hen, donc famo waɗe corrigé. Voilà. Ɗum le wona hana goɗɗum en, wona pas parce que il est contre la transition. Parce que jama o ke ɗum woni ko miili, ko heewi fu ɗum woni ko yarata. A nana batte du côté no woni ko woni, ɗum woni ko passeport makko o nanngira. Ka gila ɗum waɗa, est-ce que gouvernement won ko wi ɗum? Est-ce que gouvernement haali dow majjum? Min nanay. Personnellement, min e hooram kam, mi nanay gouvernement haalay dow haala passeport, Imam Dicko. Nanngugol mum e ɗumani mum, min nanay. Ok, d'accord. Fa hannde e Malick, e merci d'être venu. E fa hannde en naatan e dow kabaru MINUSMA. Aywa, Malik, ko ɗum woni koro MINUSMA tafo? Bon, MINUSMA, koro MINUSMA wonana walde no. En mbaawi wiide, jiɗi en mbaawi wiide walde aduna o fuu. MINUSMA, Mali jaati tan e MINUSMA. Donc, walde noon, ɓe leyɗe kawritinɗe, hokkondirde semmbe, wallondirde. Ɗum woni haala hono kibaaru e MINUSMA. Walde ni noon, sabi leyɗe keewɗe ɗum woni kon si ana, hono wiyetee woni e MINUSMA. Aywa, en njii Malik, yimɓe MINUSMA ɓe ana ngoni e leydi meɗen, gila nde leydi meɗen problème naati e mum, ɓama 2012 faa wara 2013, en njii nde woni ko MINUSMA naati e leydi ndi. Aywa, hannde anni population waɗi imma daraaji, sini sana MINUSMA witta. En njii gouvernement waɗi communiqué muɗum e MINUSMA yoppa. Keƴaɗo affaire étrangère o ɗo Nations Unies to hanko ɗo o haali, o wi MINUSMA yalta leydi ndi. Ay Malik, MINUSMA won ko nafata e leydi meɗen ndi na won ko ɓe torrata e leydi meɗen ndi? Merci Bari pour ta question. Fulɓe kaali haala mum, ɓe mbi neɗɗo sa wi war fa kawren fuu, ɓe mbi a noddi ɗum fa kaɓon. On peut le dire comme ça. Donc, MINUSMA wadda e hoore mum. Eyi. Go'o, MINUSMA wona immirki tan wardi ni. Malien ɓe mbi MINUSMA wara. Ɗum waddi ga MINUSMA. Ɗiɗo e mum, hannde gouvernement o wi MINUSMA yalta leydi ndi. Donc, so ɓe mbi MINUSMA yalta leydi ndi, tout d'abord ɓe kaani ƴeewde MINUSMA so yalti leydi ndi, huɗum bonnanta leydi ndi. Présence MINUSMA o du ɗo en, huɗum nafirta leydi ndi. Ɗum waajibi kina ɗum fuu ɗum jooɗe ɗum, hono wiyetee, ɗum waɗe sege sege. Fadde maɓɓe wiide MINUSMA yaha. Sabi sababi hannde Malien en ɓe, ko ɓuri ujunaaji peut-être 15 neɗɗo ana golla MINUSMA. Malien en ni no. Hannde so ɓe mbi MINUSMA witta, hono ɓe yimɓe laatoto? Jahan chômage ni. Jahan chômage. Kamɓe gouvernement ɓe mbaawa, eɓe njoganii ɓe hono wiyetee plan B. Ɓe ngala. Donc, en njii, juste entre parenthèse, e ɓooya sanne ɓe mbino ONG ŋaaji, ɗum woni huunde fof ko kibaru ONG ŋaaji, humanitaire ŋaaji, français ŋaaji, ɗi fuu ɗi njalta leydi ndi. Ɗi njalti du, mais yimɓe gollonooɓe heen ɓe, hoto ɓe ngoni hannde? Jooɗiiɓe. Ɓe jooɗiiɓe. Mais kamɓe eɓe ngollano. Tu vois. Kamɓe mbiɓe ɓe njalta ɓe, eɓe ngolla, et puis chaque mois, lewru fof ɓe nannga kaalis maɓɓe. Mais yimɓe joppaaɓe golle ONG ŋaaji ɗi, hoto ɓe ngoni hannde? Chômage ɓe ngoni. Pourtant, c'est des chefs de famille. C'est des parents, c'est des responsables qui se retrouvent aujourd'hui du chômage du jour au jour. Bon, MINUSMA, yaagol MINUSMA, sana waɗa Malien arrangé fuu, Malien ɓe kaani haalde ɗum. Ɗum woni hoɗum? Dans le cadre où ɓe mbi ko ɓe mbiyata kibaru sécurité ɗumani. Mais il faut savoir, hunde wootere ɗo ana toon. Wona MINUSMA watta Malien ɓe sécurisé. Kina yimɓe ɓe paama ɗum. Wona MINUSMA watta Malien ɓe sécurisé. Malien ɓe kañum en ngani wonde hoore mum en sécurisé d'abord. Fadde MINUSMA wonde Malien en sécurisé. MINUSMA haɓoytaako noon. Haɓo wadda ɓe gaano. Ko ɗon golle maɓɓe. Kamɓe ɓe ngaddaama hoɗum woni hoɗum? E kaalda e yimɓe ɓe. E kaalda e leydi ndi, ɓiɓɓe leydi ndi. Jooɗo pamra. Hun ɗo moƴƴay fuu, eɓe mbaawi yahde moƴƴintinoyde. So kamɓe du ɓe njaltay dans le cadre de mission maɓɓe o de. Kana ɗum ɗum faame. So ɓe njaltay le cadre mission maɓɓe o fuu, ɗum ɓe kaani wonde. Parce que Malien du ɗo woni ɗo ɓe paamay. Parce que hamɓe ɓe cikkana MINUSMA wari tan, ɓama malfal muɗum ya ana haɓo e jihadiste en. Ɗum wona golle MINUSMA. Ɗum wona golle MINUSMA. Kina Malien ɓe paama ɗum, ɗum wona golle MINUSMA. So kamɓe e jahti hoore maɓɓe MINUSMA, ɓe njalti eɓe mbara yimɓe, ɓe njalti e cadre mission maɓɓe. Ɓe kaana warde fay neɗɗo. Ɓe kaana. Ɓe njalti e cadre hono wiyetee mission maɓɓe. Mais ko ɓe ngarata ɗum, ɓe fuu ɓe portere, ɓe fuu ɓe armé, mo wona gendarme fuu o police na tawe garde national. Oui. Mais pourquoi ça? Waajibi, ɗum noon, parce que Nations Unies, kulle ɗe fof ana heen. Remooɓe ana ley heen noon. Quand tu prends la MINUSMA là, fey remooɓe ana heen. Soldat en ana heen, waajibi. Mais, wiide aujourd'hui, peut-être MINUSMA ko waddi ɗum ko, certes, il y a toujours des défaillances dans le travail, waajibi noon. Golle hunde no njirɗo ana wana noon tan laatorto wakkati fof. Mais fadde maɓɓe wiide ɗum fof, min ka e hooram eɓe kanno jooɗidaade, haaldude, wonde plan ŋaaji en place, ɗum woni hoɗum. Bon, désormais, ni min njiɗi ngaɗiron dow leydi amin ndi. Ni min njiɗa fati waɗe ley leydi amin ndi. So eɗen mbaawi gollidinde ɗo ɗum fuu, en gollidan. Mais wona ni immiki tan beete gooto, vof, bon, kawrene kaake mon njahon. Ka so en ndaari ka MINUSMA o ɗum, a tawa yimɓe wonɓe Bamako ɓe mbiya MINUSMA wala ko golli, wala ko nafi. Ka so en ndaari hedde nord en to, maintenant nordiste en ɓe da ana ngondi e MINUSMA. Ko ɗum waddi ɗum? E, sa ɗami, aujourd'hui, comme on le dit, ley hitaande fuu, ko ɓuri ujunaaji malien hende, suka malien yaltata école ŋaaji ɗi ndarde golle. Golle o heɓataake. Donc, ONG ŋaaji njiiɗa ɗi, MINUSMA ŋaaji njiiɗa, hannde sa ɓami, par exemple, hono ko mbiɗa nord ko, hannde nordiste fuu wiyatama MINUSMA yalta leydi ndi, parce que watta ɗum arrangé. Sa tawa miɗo golla hen, tawan giɗo ana golla hen. Sa tawa giɗo ma golla hen, tawan sara ma ana golla hen. Na connaissance ma mo annduɗa ana golla ley. Donc, dow cadre ɗum, a wawa wiide immade tan hannde yoppire ni e joomum riwere ni en, e en cas aujourd'hui, so tawi état no wawi wande ɗum woni hoɗum yimɓe golloɓe MINUSMA ɓe. So ɓe joppama, so MINUSMA witti, ok, miɗen jogani on ɗum, on ngaɗan ɗum. Kan tiiɗi de. Donc, ana wawi laatade. Ka on mbi tan, on immiki ni tan, bon, jalte leydi ndi sans délai, sans ɗumani. Ɓe gardani, il faut des accords cadres. Il y a certaines choses, ko ɓe mbiyata ko loi ŋaaji ana toon, kamɓe jaati ɓe ngaɗa ɗi violé, ɗi kana waɗede violé. Ɗon a laamu jaati. Laamu jaati e hoore mum. Ka laamu e laamu tan, kamɓe ngatta kulle ɗe, kamɓe ngatta ɗi violé ɗi souvent. Il faut oser le dire. Il faut oser le dire. Voilà, donc aujourd'hui, retrait MINUSMA o, d'un parti, heru yimɓe Bamako ɓe, ana mbawi wiide ɗum, parce que a heddotako Bamako tan mbiya aɗa andi Mali. Bari Mali, comme je l'ai dit, wona cercle Bamako tan, Ségou mi yeehi weekend, Ségou mi warti. C'est pas ça le Mali. Malien fe, hannde a ɓamata fe goto Malien jaati jaati, dimaɗo mawnuɗo Bamako. Sa wi ɗum ana andi Mali, fenanima. Aɗa andi Bamako, oui. Wona ko wiyete les classes ɗum. Classe, non, wona, c'est pas ça le Mali. Il faut voyager, il faut sortir de Bamako pour aller voir la réalité sur le terrain du Mali. Mais aɗa heddi ga tan, bon, MINUSMA yaha, MINUSMA yaha, an aɗa haari. C'est vrai. Ti aɗa lelo le suudu lobburu, aɗa looto ñogere lobbe, aɗa ñaama ko welma. Donc aɗa wawi wiide MINUSMA yaha. Parce que seɗɗa ma haɓɓaki e MINUSMA. Mais seɗɗa mumen haɓɓi e MINUSMA ɓe. Ɓe jiiɗa MINUSMA yaha, ɓe famille maɓɓe jiiɗa MINUSMA yaha. Kadi Tombouctou e Gao e jiiɓe ke fuu jalti 19, ɓe gondi e Hannde leydi wona min, par exemple, en mbawi wande ɗum entre parenthèses, entre guillemets, on peut dire, ɓamen, par exemple, hono wiyete e mine ŋaji ɗi, ley kanŋeji ɗo arse ɗe hannde ɗo. Hannde homo mine, homo woni Mali, mo waɗa yimɓe mum fo licencié, wala. Wallahi wala. Mine ŋaji ɗi fof ɗo mbawi wiide, eɗe mbawi wiide 4000 personnes. Fuu joppama golle. Gonga jaati. E hoɗo état waɗani ɓe yimɓe? Mi yiyayi Fey tafon. Hunde. Wattake du, parce que ɓe mbawa. Donc ɓe cela yimɓe ɓe golla hono wiyete golleji mumen ɗi, mais heru warɓe ɓe du, heru ɗumaniji ɗi, ɓe jooɗo, ɓe kalla, ɓe pamra. Bon, ni min jiɗi wande, ni jiɗi warre. Sen pamri ɗum, ɗum ni ɓiɓɓe leydi, ɗum nafata leydi ndi. Mais on Mais rowane, est-ce que ɓe joddaki, ɓe kaldi e mumen batte mum? Parce que rowane ɗo en jii Mali en mbi MINUSMA witta, kay pare ko après ɗum ɓe joddi ɓe kaldi, waɗama renouvelé 1 an. Hay joni kasi ɓe mbi sana ɓe bitta. Bon, ɗum woni toujours, il y a la tension politique qui est là, parce que kina pamen hunde wotere du, e neɗɗo fey goto yettata ko hoore mum ko. Tan hoore ma tan a yettata ko hoore ma ko, ɓe monon ko mbi ko. Yimɓe neɗɗo, e hono wiyete, an tan e hoore ma wawa moƴƴinande hoore ma fey hunde. Enen en mbawa haɓude e partenaire en ɓe fuu. Mali wawa ɗum. Sen kaɓi e partenaire en ɓe fuu hannde en jeeyi du, hono wiyete yiiti mon an dow men no. Heru partenaire yoga ɓante, y a des partenaires potentiels principal. Ɓe kaɓuɗen e mum, en jaltinɗo men leydi mum ndi, leydi men en ndi. Hannde hoɗum nafi en? Ɓeydan tan chômage, torra tan ɓeydi. Donc en mbawa haɓude e aduna fuu, c'est impossible. Ok, d'accord. Malik, déjà, en jii tension kana woni hakkunde Mali e MINUSMA. Mandat maɓɓe le 30 juin hani timmude. Gouvernement wi ɓe jalta. Waɗi communiqué muɗum, haali Nations Unies. Maintenant, déjà, yaltugol maɓɓe kay, hanno mbirɗa ni wona ni, déjà gila Nations Unies to woni ko vote watte. Maintenant, en cas sa mandat maɓɓe waɗama renouvelé kase le Mali ga, est-ce que won torra mo hewtonto e leydi meɗen ni? Parce que won immiɓe ana dari, sana ɓe jaa, en cas sa ɓe jaayile. Est-ce que won torra ko hewtinta e leydi meɗen ndi? Bon, ɗum Malien ɓe kaani famde ɗum. Ɗum woni hoɗum? Ƴewde tan, bon, MINUSMA, ɗum woni ko mbimi ko. So ɓe jalta ley cadre mission maɓɓe o fuu, eɓe mbawi heddade leydi ndi sans problème. Kamɓe gouvernement o, eɓe mbawi famrude, ɓe jooɗo, ɓe pamra sur des textes de loi, pamra dow muɗum. Mais heru wiyoɓe ɓe jalta ɓe, ɗum woni ko mbimi ko. Hono wiyoɓe Mali e MINUSMA yalta, witta ɓe. Hunde fuu ɓe mbirata noon, parce que banngal maɓɓe ngal ana moƴƴi. So banngal ma ana moƴƴi ne, Ko mbi ko karɗo a annda sobo e jolbuɗo. Donc c'est juste ça en fait. Parce que jooni déjà gouvernement nde wi ɓe mbitta. C'est comme si kalde nde kawrake wala fay toon. Gouvernement jaati wi ɓe mbitta. Sa waɗama imposé e dow Mali ɓe keddole. Bon, Malien ɓe tan kani wawde, Malien ɓe tan mbawi wande imposé MINUSMA heddo. C'est le Malien, comme je l'ai dit, c'est le peuple. So ɓe mbi kina MINUSMA heddo, wadde ɓe keddoto. Mais ils sont contre hannde, ɓe jaɓa e jaati, hamɓe ke ɓe mbitta jaati. Par exemple, Nations Unies waɗa imposé décision ɓame, aywa, Mali wi MINUSMA ya, MINUSMA yata ɗum, le MINUSMA heddoto un an. Est-ce que ɗum laatto problème hakkunde Mali e golloɓe MINUSMA? Nations Unies jaati wawa wande ɗum imposé dow Mali. Ah, ɓe mbawa. Ɓe mbawa. Par exemple, sa vote waɗama joni. Ɓe mbawa. Nations Unies jaati wawa wande imposé wajibi kina MINUSMA heddo dow Mali. Kamɓe ɗum ɓe mbawa ɗum. Kina paamen ɗum ɗo. Leydi ndi wona MINUSMA jeyi. Donc Malien ɓe jeeyi leydi mumen ndi. Ko weli ɓe watte leydi ndi. En tout cas, aujourd'hui, gouvernement, ils sont déterminés. Hamɓe ke ɓe cinuɓe sana ɓe njaha. So ɓe mbi ɓe njahan, so ɓiɓɓe leydi ndi ɓe mbi ɓe njahan, ɓe njahan. Problème fu wala hen. Mais torra mum e men wartata. Ɗum woni hoɗum? Parce que ɗum woni ko mbimi ko. Yimɓe men gollo, sakiraaɓe men golloɓe MINUSMA ɓe. Sa yeehi joni MINUSMA aéroport ɗo, base maɓɓe ɗo. A tawata fey goto, tubako fey goto dari dammugal na les bureau ji to. Famɗi kay, fu Malien. Feccere mum en fu Malien. Conséquence muɗum mawni sa. Ana mawni. Ana mawni. Faudra voir ça. Sa gouvernement so riwi ɓe yimɓe, ɓe mbi ɓe njaha. D'accord, y a pas de souci. Mais plan B, yimɓe min itte golle, ɓe bonni golle mum en, hoɗum min ngaɗanta ɓe? Il faudra ça. Wiyoɓe Malien yaltoɓe wakkati fu wiide, bon, MINUSMA yaha ɓe. Ok, MINUSMA yaha, y a pas de problème. Mais maintenant, quel est le plan B pour les gens qui travaillent à la MINUSMA? Les chefs de famille qui travaillent à la MINUSMA, qui vont se retrouver au chômage. Hoɗum ɓe ngaɗanta ɓe plan B, hoɗum ɓe ngaɗanta ɓe? Ah, tigi. Donc, kina ɓe kolla ɗum ɗo. So ɓe kolli ɗum fu, Malien ana mbawi jokkude ɓe, bon, voilà, MINUSMA yaha. Voilà, monsieur Bay. Parce que en jii ONG ngaji e gollidoɓe e français ɓe mbitti. Voilà, fof ko matuɗe ko ɓe ngaɗana. MINUSMA nde witti surtout no mbirɗa ni Malien gollo MINUSMA kañum nde pamɗa. Pamɗa. Bon, leydi meɗen ndi sani rafi ndenagu leydi Mali, sani e MINUSMA haɓɓi, so MINUSMA witti, hana jam kay wala, jam taw woni ko lugotoɗe. D'accord, Malick, han no mbirɗa ni, Malick Sankare e dow inde association Union Dogon et Peul e hoddiɓe mumen. Woni ko Malick Sankare waɗi. Malick Sankare, leydi meɗen ndi worre hannde ni, e recommandation ngaji ko ɗum woni ko association Union Dogon et Peul e wondiɓe mumen jogi no jam e deeƴere wawi wartirde. Merci Bari pour la question. Ɗum min kaali, min tampata ɗum haalde. E Union Dogon Peul et voisin du Mali, ɗum woni walde men nde. Recommandation ngaji ka minen jogi, min gaɗi ɗum fa heewi. Ɗo no, ɗo watte fuu min gaɗi. Minen Assimi min jodduki min kaldi Kulba, gila mo vice président. Komo laati président ko ɗum min joddiki min kaldi. Kulba le bureau makko to. Recommandation ngaji ngoni hoɗum? Leydi men ndi ɓiɓɓe Malien ɓe fuu gotum. So seytan natti hakkunde men fuu en jooɗoto ya kalden. Kawren, pamren, gonden. Ɗum tan nafata leydi ndi. Le ministre de la réconciliation, Ismaël Wagué, kanko e hoore makko, ana foti kile hono foti kile, si je peux me permettre de le dire, ko min jiide e makko ana ɓuri kile 5 na kile 10. Fuu dow kibaru no jam e jeyɗere wartirta leydi Mali ndi. Assise ngaji national ɗi, min ngaɗi participer, min ngaɗi recommandation ngaji, min kaali ko min woni go amin ko, ko nafata leydi ndi. En tout cas, ko min miili ko nafata leydi ndi, min kaali haala mum. E fait la semaine nationale de la réconciliation également, min ngaɗi ɗum ɗum participer. Mais leydi ndi, Bari hannde ɗo Mali woni ɗo, haɓo hunde fuu nafirta. Allah waɗi. Hunde wotere nafata Malien ɓe hannde, ɗum woni hoɗum? En jooɗoto face à face, kalden gongo, gonden. Haɓo yoppire bannge. Seul aujourd'hui le dialogue peut sauver ce pays. Dialogue. Ɗum tan watta nafata leydi. Maintenant haɓeteɓe, est-ce que ɓe jaɓa dialogue? Wajibi. Ɓiɓɓe leydi noon no ɓe ngana woɓɓe noon. Ɓe jaɓan. So ɓe noddama, ɓe kaldama, ɓe jaɓan. Wajibi. Ɓiɓɓe leydi noon. Mais pourquoi gouvernement yata on plan? Bon, ɗum du kina plan ngaji mum gaɗe. Ɗum woni ko mbimi ko no. Sabi neɗɗo ma so murtirima, aɗa mbawi wiide, entre parenthèse, fuu, so hakkilleji mon jiiday fuu, on ndaran toujours fati garñoɗa ɗum. Pamron. Ok. On gaɗi ɗum, on gaɗi ɗum. En fuu en ɓiɓɓe leydi, en fuu en poti e leydi ndi. D'accord. Hoɗum mbiɗon? Minen du, hoɗum min mbi? Hay min mbi ɗum, min mbi ɗum. Miɗen njiɗi ɗum waɗe, miɗen njiɗi ɗum waɗe. Ok, min njaɓi. Minen du, banngal amin, miɗen njiɗi ngaɗon ɗum, miɗen njiɗi ngaɗon ɗum, miɗen njiɗi ngaɗon ɗum. Sabi leydi en fuu en poti en. Omo fuu no jogii ko waɗanta leydi mum. C'est comme ça no mbirtan ni ɓii leydi fuu ana jogii ɗumani muɗum e darnugol leydi. Darnugol leydi. Donc so en ngaɗi ɗum fuu, ana waawi famreede. Mais wiide tan neɗɗo ma muurtoriima, a garñoto ɗum kasin. Kañum du, bon, c'est pas facile. D'accord, leydi meɗen ndi gonɗen hannde no, a yiyan il parle de souveraineté, souveraineté nationale, souveraineté. Est-ce que Mali heɓi souveraineté muɗum? Bon, pour ɗum, c'est des mots, c'est des jeux de mots en fait. La souveraineté d'un État, un État souverain, en njii, en tout cas, leyɗe qui ont leur souveraineté, ils ne sont pas comparables au Mali. Sabi so a wii leydi ana jogii souveraineté mum fuu, tawe tu es libre, aɗa yiɗi, aɗa, hono wiyetee, ko njiɗɗa fuu, je peux le dire, ko njiɗɗa fuu a haalan, mais ko njiɗɗa fuu a haalan woni hoɗum? Wonaa wiide a yenna neɗɗo tan a waɗan ɗumani. Non, mais wonaa ɗum. Ko njiɗɗa fuu haalde woni hoɗum? Ko nafata leydi. Quand un pays est souverain, c'est comme ça. Eɗen mbaawi gollande hoore men, eɗen mbaawi waɗande hoore men. On peut dire que on est souverain. Mais aujourd'hui, Mali, so en ɓamii ɗum, eɗen fey usine gooto, eɗen njogii dow innde Mali? An tiiɗi. En ngalaa. Tiiɗi. En ngalaa. Hoɗum fey laawol lobbol, on peut dire, Mali? En ngalaa. En tout cas, Mali ana haaja laabi, surtout so a ndaari laawol Bamako e Il faut des infrastructures partout dans ces pays. Waajib non. Mais, so en ɓami, homo fuu wañata hoore mum de. Sabi so a wañi hoore ma, mi annda jiɗoowo ma. Donc, on peut le dire, eɗen mbaawi wiide non. Jaati. Dow, hono wiyetee, no leyɗe mbirata hoore mum en. Eɗen mbaawi wiide non. Mais, un État souverain, pour moi, ana yiɗi ko ɓuri ɗum e ko ley ko ngonɗen e jooni ko. E wakkati muɗum. Voilà. Parce que fay so a ndaari infrastructure, vraiment, ɗum wakkati mo ngonɗen ɗo ana tiiɗi. Parce que so a lamndike ɓe, mbiyan insécurité woni. Maintenant, insécurité o, noy ngatta so jam warta? Ɗum woni ko mbimi kono. Insécurité o, hoɗum waddi insécurité o? Parce que en njii Mali ana nodda partenaire en woɓɓe, fay so en inndata ɗum en, partenaire en woɓɓe o noddata ɓe ngollida e yalla jam ana warta e leydi men. Maintenant, est-ce que ɓe partenaire, est-ce que won ko ɓe nafiri e leydi meɗen ndi? Ɓen partenaire en, c'est bon, comme tu le dis, fay so en innda innde maɓɓe, ɓe annda. Mais ɓen partenaire en, en ɓaman tan, hoɗum kamɓe jaati e hoore maɓɓe, ɓe nafiri hoore maɓɓe tafo. Il faut voir ça. To maɓɓe to hannde, hoɗum problème woni to? Problème maɓɓe gonɗo ga men o woni to maɓɓe. Ɓe mbaawi timminde ko maɓɓe ko? Ɓe mbaaway. Oui, oui, oui. A tilaaki ko ma, aɗa waawi wallude goɗɗo? C'est impossible. Waawa laataade, monsieur Barry. Donc, ɓen partenaire, on le sait. Fay so en nodda innde maɓɓe, eɗen anndi ɓe. Donc, problème woni ko, problème gooto gonɗo Mali o, ɗum woni to maɓɓe, kamɓe du e hoore maɓɓe. Mais est-ce que ɓe mbaawi timminde ko maɓɓe ko? Ɗum le dialogue o, gouvernement woni ko sali dialogue o, parce que sur le plan militaire, chaque fois que on voit que armée monte en puissance, kaɓorɗe coodama, bon, ana holle e télé. Mais sur le plan sécuritaire, fa hannde a tawan wonto nuance ngaji ngoni quoi. Maintenant, c'est dû à quoi? Ɗum woni ko mbimami ko, parce que peut-être il y a certaines choses aussi kina yimɓe enen ɗum paamen ɗum nen. Wona ko njiyeten image ngaji ɗi fuu ngatten fiye dow mum. Sabi fey sa holli ko jogiɗa fuu na ɗumani fuu, tawe goonga na jokki hen. C'est très important. Goonga ana jokki hen. Ɗum woni hoɗum? Golle o. Mais c'est un beau, so sécurité, MINUSMA, ɗum an hono, comment on appelle, armée monte en puissance e ɗumani fuu. Mais eɗen njiya fa jooni, ñande fuu ɓuri bonde. Ñande fuu ɓuri bonde. Ñande fuu huunde ɓeydoto dow mum. Donc, hono ko ɓe mbiyata monte en puissance, hono laati, hono worri. Kina yimɓe paama ɗum ɗo. Dow hoɗum yimɓe mbiyata ɓe monte en puissance? Wajibi ɗum du kina yimɓe ngaɗa jata minen ɗum. Mais enen Mali en huunde wootere tan woni men enen du. Ko njiiɗen ko tan woni goonga. Ko jokkuɗen. Ko njiiɗen ko tan woni goonga. D'accord, Malick, démarche ngaji ngaɗama, yalla jam e deeƴere ana waawi wartude, yalla kaaldal e kawral ana waɗa. Maintenant, gouvernement woni jaɓa e kaaldal ngal na, kañum woni hokka e laawol kaaldal ngal utte no jam e deeƴere waawi wartude. Parce que en njii ke wolde ke waawa timminde wolde. Bon, en mbaawa wiide gouvernement jaɓaali kaaldal ngal. En mbaawa wiide noon. Ana waawi taweede ɓe ngaɗay hono wiyetee, ɓe ndaraaki heen. On peut le dire comme ça. Ana waawi wiide tawi ɓe ndaraaki heen. Parce que huunde wootere ɗo an toon mbaɗi. Ko mbino Mali la, situation Mali o, c'est un peu complexe. Mi faami? Ka heru haanɓe wande golle o. So kokkaaka golle o fuu, golle o yaarata yeeso, waawa biltaade. Ɗum woni fey kaaldal ko haaldete yimɓe men ɓe ko. So yimɓe heƴaaɓe leydi ndi jaati jaati, mawɓe heƴaaɓe leydi ndi, ɓamaama, joɗɗinaama, wiyaama, bon, mission mo wanaana, ndaaron no ɓiɓɓe leydi ɓe kawrata. En kawranno. Malien fey koɗo gooto wala e men no. En fuu en gootum. Malien fuu gootum, inna gooto, abba gooto. Donc, so ɓen yimɓe keƴaa mawna, ɓe ngaɗaama, hono wiyetee répertorié, joɗɗinaama. Huunde fuu ko woni kibaaru Mali, ndaare ɓiɓɓe leydi ndi kawra. Wallahi ɓe kawra. Mais a ministre, a président, bon, miɗo jogii waaya, miɗo jogii neɗɗo am, bon, amo a korkaade wiide, bon, dialogue communautaire na ɗumaani. Mission ŋaaji ngaɗe, hono wiyetee dow terrain, kaalisiiji ngaɗe débloqué, hokke. Ɓe njaha, ɓe ñaama kaalis, ɓe ngarta. Mo anndaa fay Mali. Mo anndaa fay Mali, so a wi kaalden e kawral, so a ɓami neɗɗo kay, a wi haalde e gonɗo Mottina, gonɗo Kidal. Wona ni kaalden. Fey o nanondirta haalaaji. Fey o nanondirta haalaaji. Donc, waajibi kina yimɓe ɓe tan, leydi ndi, état o jaati e hoore mum, ɓama yimɓe haanɓe wonde golle o, waawɓe golle o. Ɗum tan waawi timminde, hono wiyetee, e dow ɗum, Mali na waawi heɓtude jam mum. Ɗum woni ko mbimi ko, yimɓe ɓe, yimɓe men ɓe, hono wiyetee, tati wonɓe ladde ɓe, si on peut les dire comme ça, talibaaɓe men ɓe. Waajibi tan ɓe kamɓe du ɓe paaman, parce que ɓe ɓiɓɓe leydi, ɓe jannguɓe, ɓe faamɓe. En tout cas, wolde ke wala ko nafata. Wala ko nafata. Donc, état o du noon, so ɓami yimɓe, vraiment kaalden yimɓe men, ɗe sukaaɓe men, en fuu en gootum, jooɗoɗen kaalden, y a pas de problème. Mais tout le temps entre les bureaux, hono wiyetee salon ŋaaji, hôtel de l'amitié, ɗumani forum ŋaaji, buuɗe ne pecce. Jawdi ne fecca, na bonne mere mere. Bon, leydi waawa deƴƴirde ni de. Parce que tant que les vrais acteurs ne sont pas impliqués dans cette situation malienne, ɗum woni ko mbimi ko, hiro haanɓe wande ɗum ɓe, ɗum piltataako. Aɗa waawi wande ɗum, miɗo waawi wande ɗum, goɗɗo no waawi wande ɗum. Mais est-ce que en noddaama? En noddataake, en kollataake, en kaddataake. Mais hono kamɓe ɓe miilata wande ɗum, parce que aɗa jogii innde, aɗa annda e leydi. Wona parce que aɗa jogii innde tan, aɗa annda e leydi, waawde tawee aɗa waawi moƴƴinde huunde fuu e leydi. Mo a jattata ko gonɗo bannge ma, o yamata ko waawi moƴƴinde ko 100 mum a moƴƴinta. Donc, tawa o wala jawdi, ka konngol muɗum aɗa waawi waddude yimɓe 100. Haala muɗum tan. Aɗa waawi waddude 100. Voilà, c'est juste. Aywa, surtout Malik, julde hewti. Wakkati julde no ko ngonɗen, bientôt la fête du Tabaski. Eywa, en njii jama o annina wulla kabar tiiɗallaaji. Aywa, hono mbaawɗen waɗde nde so leydi meɗen ndi hoya? Bon, tiiɗalla o ka, c'est partout, ɗum woni ko min ko leydi ndi, ɗum woni ko mbiɗon naane e ley haala men ko. E tiiɗalla o, bon, on peut le dire comme ça, ko waddi ɗum fuu wona toujours kibaru insécurité men gonɗo dow men o, ɗum anen e rafi golle, sabi insécurité, nokku fuu ɗo jam wala, golle wala, cellal wala, ngurnam wala. Allah waɗi. Donc ɗum woni tiiɗalla gonɗo dow Malien ɓe. A yiyata leydi fuu e aduna ndi torra woni dow mum, tawe ɓiɓɓe leydi ɗi ana neewi. Voilà. Donc o tiiɗalla, tant que o côté waɗaka assuré fuu, o tiiɗalla, eɗen mbaawi wiide Allah no mawni de, mais fey so iwi ɓooya. Sabi on couche ŋaaji, y a des couches sociales ici en bas aujourd'hui, ɗum woni ko mbimi. Parce que mi, mission ŋaaji keewɗi mi waɗi, mi yii à travers tous les Mali. Mali fuu mi waɗi voyage, on peut le dire, de Kayes jusqu'à Tessalit, wala ɗon waɗay. A yiyan gure yogaaje bari, c'est pas la peine. Eɗen mbaawi wiide Mali, ɓe ngana Malien en jaati ko. Kamɓe jaati sa hoore maɓɓe souvent sa lamndi ka mbiyan wala, ɓe ngana Malien. Parce que ɓe njegitaama. Non seulement ɓe njegitaama, ɓe ngala dogotoro, ɓe ngala l'école, ɓe ngala fii ndiyam ko ɓe njarata. A hawritan e rewɓe e sukalu dakiiji wotoro, tawan kilomètre ŋaaji 10, kilomètre ŋaaji 7 ndarude ndiyam. Ala ko ɗo annina sato ŋaaji kokke gereeji fu le Bamako. Mere mere, sato ŋaaji mere mere, sato ŋaaji anni hokke yimɓe tan ni mere mere. Ɓe ngalana huunde fu. Il faut décentraliser. Mais il faut décentraliser, le pays est grand. Président wari wardi e plan muɗum, ɗum woni affaire sociale e consort là. Il faut que o ndaara caggal leyɗe. Waajibi noon. Wona Bamako tan. Wona Bamako tan. Bon, ɗum woni problème malien o fu ɗum noon. Keɓɗo fu Bamako tan noon. Ko heɓa fu Bamako tan noon. Donc, tant que o problème iway toon fu, Mali tampan tan. Mais sa a lamndike ɓe, sa a wi œuvre sociale ŋaaji ɗi ɓe ndaara, ɓe njaha ɓe ngaɗo to, ɗo woni les régions ŋaaji nord na e centre, ɓe mbiya insécurité woni toon, ɓe mbiya ɓe mbaawa yaade toon. Parce que fay moƴƴinooɓe forage ŋaaji, sa a wi ɓe a hokki ɓe to marché, a tawa yaade c'est un problème. Bon, je crois que ces gens-là aussi, ɓe laati ɓe sababu insécurité woni ɓe ɗo, ɓe kaani ndaarde ko nafata population na ko nafata leydi kay. Bon, so onon ngoni laamu, on mbi insécurité ana woodi, hoɓe kaani wonde assuré insécurité? Aywa. Wona onon? Hamɓe ni. Wona kamɓe? O leydi ndi wona ɓe mbi kamɓe woni laamu Mali. Hono waɗi so ɓe njahata to? So insécurité, kamɓe wona kamɓe kaani wonde ɗum sécuriser la population malienne. Ko fait constitution ko ɓe ngaɗi voté ñande ko ana ley henno. Le pouvoir a le droit. Le président sana jooɗo. Jooɗo to hunoya tina malien en fuu. Non watte. Donc so on mbi on njahata nokku tan parce que baasi ana toon na goɗɗum ana toon en na wallude ɓiɓɓe leydi wonɓe toon ɓe. Donc on mbi ɓe, kamɓe du e hoore maɓɓe, ɓe ngaɗa goɗɗum. Ɗum woni hoɗum? Ɓe ngaɗa goɗɗum woni hoɗum? Peut-être so mi mara golle, so mi waɗa ɗum, miɗo waawi ndaarde mi ɓama malfa mi jaati mi laato bandi. Ƴaɓɓiɗo moto mum fuu mi nannga ɗum. Ƴaɓɓiɗo mobile mum fuu mi darna ɗum, nannga ɗum kaake mum. Ana waawi laataade ɗum. En njii ko heewi ane waɗa e leydi ndi no. Hono ɗum e banndum ni no. Hono ɗum fuu waɗi. Wona rafi golle e rafi hono wiyetee e insécurité. Ɗum ni no. D'accord, en mbiyan Laamɗo wartir jam e deeƴere leydi meɗen. Akkoy Malick Sankare, wakkati meɗen o ko hewti men, ko ɗum woni cakkite haala maɗa? Bon, cakkite haala, merci beaucoup e Bari. Wiide tan e Malien en fuu en gootum. Faa jooni nanngondiren, ngaɗanen leydi men ndi du'aaw. Sabi ko njiiɗen aduna o fuu, du'aaw e barke waawata. Donc, Malien ɓe, toujours je l'ai dit et je le répète, fey gooto moƴƴinanta en leydi men ndi ko ɓuri en enen. Malien en, enen tan mbaawi moƴƴinde leydi men ndi. Enen mbaawi wonde Mali, Mali. Et aujourd'hui, je pense que nous, la nouvelle génération, la jeunesse, ko kemɗen ko, alhamdulillahi, on est instruit, on a la vision du monde, on est connecté. Donc, ɗum, sikku so en kokkodiri juuɗe fuu, eɗen mbaawi moƴƴinde Mali de demain, inchallah. Ok, d'accord, merci beaucoup. Aywa, banndiraaɓe, ɗo woni ɗo kadditen yewtere meɗen ni, en mbiyan Laamɗo hollu en altinere waroore e yeeso meɗen.